assalamu alaikum bandirabe musibbe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Windare TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi caggal calminade noon ko yettude Allah e juude annabi sallallahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe men kamɓe tigui goni sababu godal meɗen en juurima Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu en jetti Allah tigui dokku en kattande e bawal ha mbawen artude e yewtere meɗen fodde noon taw waɗanta on ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde Thily Boumy Ndiaye bandiraɓe musibɓe tedduɓe hande noon toɓɓere meɗen so tawi eɗen mbiya en kalata ko kalnoɗen ɓoyen dejjude ko siftinde bandiraɓe tan te kadi eɗen gandi so tawi en mbi fodde gartan koye nder galleji ɗi saabu moni kala ene foti andude fodde muɗum so tawi en nani ndeƴe waɗi tan won goppuɗo place muɗum ko ɗum saabi hande jiɗen artude e nder galleji ɗi hande noon gatta tan koye esiraɗo mo ganduɗa ko gaddanaɗo esum manam taw ko an esiraɗo o ɓiye gorko yaha resa so tawi ko bande so tawi ko koddiɗo so tawi ko bawɗo wonde foof resi addanima e galle aɗa foti nanguirde ɗum no ɓiye no jibinɗani kono saaha en ji caɗele kewɗe ene gona hen so tawi a suɓanaki ɗum walla so tawi mo addi o wonno ko wonno hakkude moɗon e jinnaɓe ɓe tan a yiyat feeñat e dewgal he te pourtant de kala ko addanma aɗa wawi nanguir ɗum nanguira ɗum saabi Allah aɗa wawi nanguir ɗum sababude ɓiɗɗo gadduɗo o nde wonno so ɓiɗɗo yiiɗi mo wawi addandem foof aɗa wawi wadde ɗum supporté koɗo eɗen teskiti en mbiyani ko isiraɓe foof mbayi noon koɗo en teskiti isiraɓe kañumenne ene jogui caɗele no fewi ene ɓiye addante debbo pourtant tawni ɗoftide ene fitta ene lawƴa ene ƴooga ene defa ala fof ko watta ko debbo galle suusani hay wiide ko pawguɗo suusa hay yaltude ñalluya woni tan ko ligguey galle 24 heures sur 24 on ɗon no way tampude ni on ɗon no way wawde muñal ni on ɗon no way wawde no yiɗiri ɗoftorade ni joom galle muɗum e esum mbiya ɗum ala mi rokkatama jaam jiya jomum ene malla konko esiraɗo o jiya jomum ene addana ɗum fitinaji ɗi gasata jiya jomum ene addana ɗum tan ko hay goto anda hande mbayani tan janggo mbayani pourtant on ɗon gaddanaɗa ko ɓi janano annene miijo ɓiye ma mettre resuyede banggue goɗɗo walla ni ko desuyade banggue goɗɗo so tawi waɗanoma noon est ce que ene welma so tawi tampinama toon est ce que an ene welma walla an e hoorema wonto dewnoɗa so tawi ko noon gurdunoɗa est ce que ene welma so tawi a ƴeewi ɗon tan a tampinta ɓi janano a tampinta ese mo gaddaneɗa o ha tenti noon ɓe gandanɗa hoorema nanɗo e nder leydi ndi nanɗo hen ene jogui rewɓe mumen ene desdi jinnaɓe mumen kañumen so pini tan koko dawata kono dañata hen ko weeli ɗumen kala nde gartuɗa ko joom suudu ma waɗini kala nde gartuɗa ko joom suudu ma naati ɗo kala nde gartuɗa ko joom suudu ma waɗini te an e hoorema aɗa andi mo goppuɗa o ko debbo an e hoorema aɗa andi mo goppuɗa ko muñanɗom an e hoorema aɗa andi mo goppuɗa ɗo henne e galle o ala foof ko gandanɗa hoorema ko watta e galle he an e hoorema aɗa andi ko debbo galle tigui goppuɗa kono jomum rewe hen ene bonnita ene seyfita ha an e hoorema gadda e benke ñenke goppa joom suudu ma taw ko mo jinnoɗa goppa mo korsinoɗa taw ko jinnoɗa ko ɓuuri hen muuse jiya jomum jaaha ha jibidina hayso tawi ko a yiiɗa oɗo israɗo mo gaddanɗa ƴeewa oɗo ɓiye ƴeewa kadi tañiraɓe ɓe kono ɓe mbi so tawi a yiiɗa debbo tan yaltata koye so tawi a yiiɗa israɗo tan yaltat koye ɓesgu ngu saabu heewi to gandanɗa hoorema so tawi jomumen baddi tan an e hoorema a añtat sukaɓe muɗum pourtant sukaɓe ko taniraɓe ma saabu addi ɗum ko ɓiye kadi debbo o ko ɓiye addi ɗum taniraɓe ko taniraɓe ma hay so tawi ko a yiiɗa oya nanguir ɗum sababu nde ɓiɗɗo gadduɗo o kono en jiyat caɗele kewɗe nani hen caɗele kewɗe nani hen jomum ronka hay liggade jomum ronka hay dawde taw jomum so fini nana lijjita holko addi galle muɗum nana lijjita holko waɗanta joom suudu muɗum nana lijjita holno yoɓirta courant holno yoɓirta ndiyam nana lijjita facture aji joni noon probléme aji kadi gara pawoy e dow muɗum enen ɓe gandanɗa hoorema ko enen goni rewɓe ko enen goni esiraɓe ko enen kadi goni ɓe gandanɗa hoorema enen peenata galleji ɗi kono ko enen bonnata galleji ɗi kono mbaɗa wasiro ɓeɗo esiraɓe ɓe gandanɗa hoorema kamɓe tigui goni e nder galleji ene kuufi esiraɓe mumen tinnuɗe saabi Allah e nelaɗo muɗum nangon nonɓe mbaɗa jomum ko ɓiye potta ɗum so waɗi ko ala e lawol noddu mbajoɗa ɗum holno mbajotoɗa ɓiye
noddu tafaɗum e hoore maɗa noddumo ballitamo tusnamo nde wonno ɓe mbi so dawgal weeli ko jinnaɓe nangi hen kono joni ene wayno hankantine mi andani hol monde mo gonde walla mi anda hol adduna mo gonden mi anda kadi hol changement gonɗo hen mi anda kadi so tawi ken woppuɓe ko jeynoɗen saabu nden so dawgal waɗi probléme tan en jeet esiraɓeɓe jabɓat hen koyɗe mumen en jeet esiraɓeɓe ballotirta e nder koye mumen ha so tawi ko probléme wonno ha probléme o wawa rewde lawol jomum jooɗo e dewgal muɗum muñire saabi Allah kono en jeet joni kamɓe e koye mabɓe kamɓe ponno fewnude kamɓe e koye mabɓe kamɓe ponno nangude hen kamɓe e koye mabɓe kamɓe ponno tambade gueɗe ɗe kamɓe joni kamɓe bonnata saaha mbiya oɗo wona bandam mo gaddanɗa hamo mi yiiɗa ɗum wona bandam sinno ko bandam gaddanɗa mi nanga ɗum walla oɗo mo gaddanɗa o mi anda ɗum mi anda jinnaɓe muɗum so tawi ma anda a anda jinnaɓe muɗum ko on poɗɗa horsinde ko on poɗɗa teddinde kadi oto jejjiten kala garɗo e galle ummi koye galle heewi to debbo resa e galle yawe wiye ko miskine ala haydara wiye ko ni way ko ni waati te a andana ɗum haydara jawoɗa ɗum neɗɗo a fotani yawde neɗɗo kala nde jawɗa esa tan jawɗa ko ɓiɗɗo gadduɗo o bandiraɓe musidɓe tedduɓe caɗele kewɗe nani e dewle meɗen caɗele kewɗe nani e isiraɓe ponmi wiide noon wona kamɓe foof mbayi noon kono kala ko gaddanɗa tinnoɗa saabi Allah e nelaɗo muɗum nanguira ɗum saabi Allah nanguira saabi ɓiɗɗo mo gadduɗa hay so tawi ko goɗɗo mo addanma welanima a nanguira ɗum sababude ɓiɗɗo o nanga sukaɓe muɗum kono ko ɓuuri hen hewde a gueddat esiraɗo o guedda taniraɓe ma guedda hay ɓiye gadduɗo o eɗen gandi ɗum ko probléme bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi wonto tata en ñaguima yafuya no fewi men gartu kadi e fannu goɗɗo saabu kadi no wayi esiraɓe ɓe ni ko noon kadi wayi e debbo desaɗo e nder galle kañumne ɗum noon men gartu hen image joɗɗo mo jiitono ko Oumar Doro Kume gorko Mouhamadou Hounare walantuno on yewtere nde ko Musiba debbo mo hoore fonde Thil Bummi Diaby ɗum ne so tawi on jeebi émission o tinnoɗe saabi Allah e nelaɗo muɗum mbaɗon partagé mbaɗon abonné gadden hon commentaire uji moɗon saabu ko ɗum nawta en yeeso Allah jarama on jarama.